Waxee ngeen fof. Boo waxee ngeen fof. Il waaye mu indi. Il waaye mu indi. Allah suka Allah maw. Allah suka heen Allah maw. Dañ jox Allah na feebi. Oui dañ jox Allah na feebi. Bi dawgal ngonde la mun. Oui dawgal bi in ngal doongal. Bi kaal bi. Oui bi kaal bi. Bi kawri. Bi kawri. Woni sunna ne laadu Allah ko. Oui woni sunna ne laadu Allah ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Dawgal. Oui e dewgal e ɓuri heen mawnude ene ɓuri heen mawnude ko wiyetee wakkileeɓe woni yummo debbo baŋnge yumme baŋnge baaba gorko o wii hono to baŋnge jinnaaɓe woni ko wiyetee wakkileeɓe ko walla ɓe ɓe lomtini walla boom ɓe ɓe lomtini baŋnge debbo e gorko fof so ɓe dokkondiri o wii so tawii ɓe an lomtinaaɓe walla so tawii jinnaaɓe ɓe njooɗii dokkondiri dokkondirta koye dow teŋe o wii dokkondirta koye dow teŋe teŋe ne jogii ko ɓuri famɗude o wii teŋe ene jogii ko ɓuri famɗude ɗum kay mankata ɗoon o wii ɗum teŋe mankata ɗum kala ñalawma o wii kala ñalawma menkelde kaŋŋe menkelde kaŋŋe ko jarata o wii ko jarata fecce o wii menkelde ɗe feccete fecce nayi waɗee fecce nayi naya ɓalngal o wii feccere naya ɓiire nde ɗum woni teŋe o wii ko ɗum woni ko wiyetee teŋe ɗoon tuggi o wii ko ɗoon tuggi haaɗo alaaɗo haali haaɗo alaaɗo haaloyi fodde kattande neɗɗo o wii fodde neɗɗo no hattigañi hattinawi ina fuɗɗe o wii ina fuɗɗe naya ɓalngal naya ɓalngal walla ko fawii heen seeɗa walla bon ko fawii heen seeɗa heddii ko ko heddii ko no waɗee ñamaande ene wona ñamaande wonde e seedeeji o waɗee seedeeji ɗum eɗen nganndi ɗum o wii ɗum eɗen nganndi ɗum ɓe dokkondiri kamɓe o wii kamɓe jinnaaɓe ɓe baamum gorko e baamum debbo ɓe dokkondiri kadi ko fulɓe mbiyata ƴamal ko o wii ko fulɓe ɓe mbiyata ƴamal ko arabe wiyata ɗum ko hutba inniri ɗum o wii arabe wiyata ɗum ko hutba ñaagaade rokkondirde o wii ñaagaade e hokkondirde sunnaaji mum e wii e sunnaaji mum ɓe ñaagondiri ɓe dokkondiri o wii kamɓe jinnaaɓe ɓe ɓe ñaagondiri ɓe dokkondiri Mamadou Ousmane woni baamum suko gorko o wii ko Mamadou Ousmane woni baamum gorko nde wonno kala mo jogiiɗo yamirooɗo lomtini o wii kala no joginoɗo jogiiɗo yamirooɗo o lomtini oon lomtii tan ko oon o wii oon lomtii tan ko oon ɗoon Amadou Demba o wii hono Bayal Demba so baamum debbo kañum woni baamum debbo ɓe dokkondiri ɓe kawri o wii kamɓe ɓeeɗoo ɓe kaaldii ɓe dokkondiri ɓe kawri e dow teŋe o wii e dow teŋe totteteeɗe dow teŋe ɗe ngalañamaade koko tottitee haa timma 300 temettati euro o wii ne dokkii 300 euro teŋe nan jooɗi nan ɗo jooɗi nden toɓɓere gasi o wii nden toɓɓere yalti heddii ko dureede heddii ko dureede seedeeji seedeeji jaltine jaltine ko sunna o wii ko sunna kadi eɗen mbaɗa ɗum kadi eɗen mbaɗa ɗum sahaaji o wii sahaaji fodde ngonka yimɓe e fodde ngonka yimɓe won nokkuuji won nokkuuji ɓe mbiya caggal teŋe ɗe tottaama ɓe mbiya caggal teŋe tottaama yimɓe fof ko seedeeji yimɓe ɓe fof ina ngoni seedeeji won nokkuuji kadi o wii won nokkuuji kadi mbiyata ko yo baŋnge fof suɓe ɗiɗo mbiyata ko baŋnge gorko yo suɓe ɗiɗo ede wonno baŋnge debbo suɓe ɗiɗo seede o wii nde wonde seede alaa ko jombi wonde alaa ko jombi wonde luural ne waawi waɗoyde o wii luural ina waawi waɗoyde jejji ne mbaawi waɗoyde jejji ina mbaawi waɗde tawa seedeeji ne ngoodi tawa seedeeji noon yo ngood ɗum no jogi cuɓoɗen seedeeji o wii cuɓoɗen seedeeji ɗi caggal nde ngonɗen enen fof seedeeji o wii caggal enen fof nde seedi ɗen so ɓe ngayni so ɓe ngayni cuɓogol seedeeji gon cuɓogol seedeeji ngon rewa heen ko duweede rewa heen duweede duwaaw kadi so duwaaw kadi baŋnge dewgal baŋnge dewgal ko amma nelaaɗo Allah o wii nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam defte sunna ɗe fof ne ari heen o wii defte sunna ɗe fof ina ari heen jogi ayeeji ene jogii ayeeji wiyetee ko aya tunni kaa wiyetee ko ayeeji dewgal koyno suura tunni saayi o wii simore wiyetee suura tunni saayi ya ayuhannasu wiyetee ko yaa ayuhannasu haa heɓa raqiban haa heɓa raqiban e suratul ahzab e wii simore wiye suratul ahzab simore maayoori ɗum nde o wii simore maayoori yaayuhannasu amanu taqullaha o wii wiyetee ko yaa ayuhannasina amanu taqullaha o ɓuulu ɓawlan sadidan o ɓuulu ɓawlan sadidan ɗen ayeeji o wii ɗen ayeeji nelaaɗo jannganno woni ko nelaaɗo janngan sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam kono noon o wii kono noon nde wonno mawɓe ɓe o wii nde wonno mawɓe ɓe kala gondunooɗo e maɓɓe kala gondunooɗo e maɓɓe ina anndi kala ko ɓe mbaɗi ina anndi kala ko ɓe mbaɗi ina waɗi daliilu ene waɗi daliilu ɓe toŋngaaki e ɗum tan o wii ɓe toŋngaaki e haa de ɗum tan wona nelaaɗo sattinaano ɗum o wii nde wonde nelaaɗo wonaa cattinɗo ɗum woni aɗa ara o wiye woni aɗa ara nokkuuji e nokkuuji ɓe mbaɗa faatiha ɓe mbaɗa faatiha ayatal kursii ayatal kursii ɓe jannga won cimooje ɓe jannga won cimooje ko wayno waddu haa en ko wayno waddu haa en ɓe dutti duttina ɓe dutti duttina faragabo o ɗon ɗo alam nasara faragab ɗo ko wiyetee ta manɗi ko njoortooji o wiyetee ko njoortooji ko wayno alam nasara en ko wayno alam nasara ɓe dutti duttina ɓe dutti duttina inna an
anzalnahu en walla bon ko inna anzalnahu en dum haala mum heewi wi haala mudum ne heewi ko andu debbe moddere moddere barke barke de simoje de do simoje be barke no rodum wi be barke no rodum kon wonto jahara gadi o wi kon wonto jahara gadi serembe men mawbe be serembe mawbe be wonto tawani wondo wi o tawa sappo e jeetati dawugal o wi sappo e jeetati dawugal ina hume ina hume e der juma e der juma mo Allah wadi dono mo Allah wadi dono kilifa dono o kilifa dono kanko humata kanko humata de hala fofof o wi de hala fofof totti tege mabbe o wi de totti tege mabbe sedeji ta sedeji jaltina o wi goto fo yor fasiya salatu fati o wi ko goto fo yo wad fati salatu fati be badi habe ngayi be badi habe ngayi to mi be jehi bolma o wi be jehi bolima sedo jibira andi o wi sero jibira sahara wona safandi joyi dawgal o wi sahara ina wona safandi joyi sahara wona tebe der dawgal sahara wona ya tebe der ko fati salatu fati ko fati salatu fati e dum addana en hal sunna o wi dum addane na haalde sunna o besnguji andube ne keewi joni o wi besnguji andube ene keewi joni e be gandi dum kambe mawbe be o wi kambe mawbe be no gandi dum winda ko defte o wi sam winda ko defte wana hunde majjan o wi wana ko majjan hay sunna go o wi hay sunna go keso keso arani arani joni nela dal artani o wi nela dal artani nela ko ko ni arani o wi goddo arani ala wodi tan o wi wodi tan ko winda no ko ko winda no ko adan satto no yide adan ina satto no yide sam defte winde sunna ko jungo o wi sabu defte winde winde tan o wi non yaaji tan o wi joni yaaji kadi andube be o wi andube be kala ko be buri mawninde kala ko be buri mawninde dum nelaada Allah burno mawninde sallallahu sallallahu alaihi wasallam hoori mu nelaada sallallahu alaihi wasallam hoori mu jogi gedeji en jogi gedeji o mawni nanudi o mawni nanudi ko non ko di sunnaaji o wi kono ko di sunnaaji man hokku yeru goto o wi maw hokku yeru goto sambade sukaabe ko jom bindi en o wi yimbe be almube be wonbe do be han hen ko jom bindi en kadi ko wayde minen jom duubi en o wi ko wayna mabbe kambe jom duubi en e min nyemtinta tan ko mawbe be o wi be nyemtinta tan ko mawbe be nden defte mbayanni heewde o wi nden defte mbayanni heewde kadi min jonaaɓe o wi kadi ɓe jonaa mawɓe kala ɗo kaaji o wi kala ɗo kaaji emin jaɓi haadde ɗo eɓe jaɓi haadde ɗo hayso min ji bindi o wi hayso ɓe jii bindi ɗi madama o wi haayde tan ɓen ko mbaɗat kono moƴƴi mawɓe ɓe ko mbaɗata kone moƴƴi emin nangi hen eɓe jondini hen jonno Allah addi defte o wi joni Allah addi defte sukaaɓe o wi sukaaɓe ɓe hakkillaji ɗi ne jaaji o wi hakkillaji ne jaaji machallah one jiiɗi o wi ina jiiɗi mi wonde sunna o wi wonde sunna ene jogui sunna ene jogui sunna mo ganduɗa mo ganduɗa